أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم bandam en duɗam anduddine maɗa caggal yettude Allah e julde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam on calminama salminago islam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. On beltanama, on jurama, on jettama e oɗo alarba teddude alarba moƴƴo mo gandanɗa hoore ma ko alarba rewɓe machallah ba tabarakallah e galleji ɗi e koɗanɗe ɗe e hoddiɓe ɓe. ɗum noon yo Allah rokku en jomam haalde kone nafa en, tawa kadi ko kalten ko wonana en misan hasanat, kala ko tata hen yo Allah yaafo ya rabbal alamina amin. So ɗum ɓenni en gari yewtude hannde ko fati e toɓɓe kewɗe machallah. En beltanima ceerno Samba Niang no fewi, ari hen no moƴƴi kadi eɗen jiiɗi tan enenne jokkude daiman jiiɗeten tan ko yewtere nde wona wotere so Allah jaaɓi. Ko ardi foof ko wiyete muñal, sen ƴeewi muñal no ko Allah haali e Qur'ana no way hewde ko fati e muñal e muñoɓe, holko woni jobdi mumen ko Allah yoɓata ɗumen e ɓeɗo muñoɓe. donc Haalpulaar en ne jogui konngol, ɓe mbi so neɗɗo wiyama yo muñ firtata kone muusi, gondigu noon ene muusi, subhanallah. So ɗum ɓenni nelaɗo sallallah alayhi wa sallam wasiyima en ko heewi ko fati e muñal. O wi yo yimɓe muñat, aroɓe makko ne namdomo holko basitoɗa min ya rasulallah, o wiya ɗumen muñe. goɗɗo kadi ara namdo goɗɗum kadi o wiya ɗumen muñe. Muñal de ko hunde moƴƴere yiɗande. Muñal kadi ala frontiére, ala wiyatake ko ɗo haɗata dottetake, wiyatake tan min mi muñi duuɓi 5 hankkandi mi natti wawde muñde, min mi muñi hitande mi natti wawde muñde, min de mi muñi tan mi muñanima hami natti wawde ɗo hankkandi mi natti muñata hankkandi. ala, muñal ko ilal abadil abidin. Kadi sen ƴeewi hakkude debbo e gorko ko ɗon tan kadi muñal foti kadi rippede, ko ɗon kadi foti haalede. Saabu debbo ene joguino gurdam muɗum kañum no wurduno, gorko ene joguino gurdam muɗum no wurduno. ɓen ɗon ɗiɗo noon so tawi ndendi jiiɗi wadde ko wiyete foyer, ene jiiɗi wurdude, ene jiiɗi wurdude mate ne daña ɓesgu, mate gurdam mumen ene wona tan ilal abad. Saabu so neɗɗo resi resirta min de mboɗa resa tan pour desirtumi ko balɗe, walla desirtumi ko hitande, walla desirtumi ko lewru, ala. ɗo desata aɗa waɗa hen jawdi ma ɗo, ñaguiɗa Allah ko yo taw ko dewgal maɗa tan ha aduna gasa. gari ɗo yaade foof ko ɓe mbi ko on firti aadi. kono Allah yawnan en enen kala e julɓe ya rabbi. donc goto foof ne jogui gurdam muɗum. So tawi ɓeɗo ɗiɗo noon ndendi hankkadi gone nokku, nafata ko ɓe jogo ko wiyete organisation, ɓe jogo programme, ɓe jigo holno ɓe mbaɗata d' abord. Premiére chose, il faut ko ɓe gandodira. Saabu neɗɗo a wawa muñande ɗum sa anda ɗum, sa andi neɗɗo tan muñata ɗum. sen cihlima jewte ceerno Samba Niang no haali muñal nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e yumma Aicha. holko waɗi noon? waɗimo ko andude yumma Aicha. donc so tawi an a resi neɗɗo, il faut walla o neɗɗo resima, il faut ganda ɗum, goto mum fof anda goɗɗo on. holno mbaɗeten noon ha gandodiren? tawde goto e meɗen foof wuuri, debbo wuuri masalan ha dañi duuɓi 18 walla dañi duuɓi 20, ene jogui gurdam muɗum spécial no wurduno e galle bamum, e galle koreji muɗum e foof. oɗo gorko ne machallah wuuri ha dañi duuɓi 25, 50, ɗannima yiilima e aduna, hayso ɗannaki nen ɗo wawi wonde foof kanko ne andi tan gueɗe aduna ɗe ɗo cifori. ene jogui no liberté hoore muɗum. hande en pelliti eɗen ndenda, eɗen jiiɗi wadde gurdam meɗen, eɗen jiiɗi rendude, la budda goto e meɗen foof jogoto joguitari mbiyetedi muñal ngal. kono noon holno mbaɗeten d' abord ha mbawen muñde noon? holko muñete ko? il faut ko mbawen haaldude, il faut ko mbawen andodirde d' abord. mbasen ƴewde ko gandodirɗen hanki ko kaldanoɗen ko. ala mboɗa andimo kay, i jaam o kay min gandodir, ɗum foof woppete ko banggue ɗum werlite ko caggal. hande ko gandal kesal, hande ko gandodiral kesal woni ɗon. hande hankkadi koko wiyete mo wajaha. so tawi aɗa yaaha haare ko paranta ɗum ko mbaɗen ni sen jeehi mbatten ni ɗum ko haala tan eɗen kaala. kono ñande jettiɗen hankkadi eɗen kuccodira e añɓe meɗen, ko ɗon gonga o haalete. ɗum noon hankkadi dewgal ngal ko kaleten noon ɗen ko foof en jejjitat ɗum ha laaɓa ha weccer. ɗum ceeken ɗin ɗon kayitaji, beloɗen ɗumen e poubelle. garen gadden deftere wonde hesere, goto men foof huccodira e goɗɗo on, ene ƴeewa goɗɗo on, ene andodira e goɗɗo on. firtani yen jooɗo eɗen kalda min ko ɗum woni jikkujam, min ko ni mbami windu, ala wona noon, ala wona noon. kono ko e aduna jahowo o, ko e gurdameje mabɓe he, ko hen ɓe gandodirta, ko goto e fof ko nden andata goɗɗo on, goto e fof nden ɓurata ɓadade goɗɗo on, ko nden wawata yiide goɗɗo on no comme darogal yiyata ko hoore muɗum ni. on saaha so tawi en gandodiri, en gowodiri, en pamodiri seeɗa seeɗa, no wiyeteno futanko no tubakon mbiyata petit à petit l'oiseau fait son nid, ha goto e meɗen foof wawa heeɓidade andude goɗɗo on, holko welata ɗum, holko mettata ɗum, holko seknata ɗum, holko nannata ɗum fitina, holko ittata ɗum e fitina so wone fitina, holko gandanɗa hoorema woni point faible muɗum.
sabu neɗɗo fof ne jogui ko wiyete point faible. So tawi ɗum foof en gandodiri ɗum ko nden wawata, so tawi joom galle ma natti galle sa ƴeewi ɗum aɗa andi oɗo ene welti walla ene suni, joom galle ma aɗa andi holde potanmi haalandemo dépense o de ko dukkunoɗami ko de woni koye darde gasde, maaro men de koko gassi, ma andu nden holno kaldata e makko. So tawi wonko cohluɗa e hoorema aɗa yiiɗi haalandemo habaru o, so tawi ko belɗo so tawi ko mettuɗo aɗa andi holno mbatta ha kalnamo. kanko gorko one kadi ko la même chose, ko vice versa, saabu il faut ɗum wona réciproque, wawa wonde banggue goɗɗo fuutankoɓe mbi junggo woto foɓɓata. ɗum noon goto e meɗen foof so andi goɗɗo on, ɗum woni gurdam meɗen daiman weela. ɗum woni noon so tawi holko wiyete muñal ko so yontoyi, goto foof wawa muñde goɗɗo on, goto foof wawa andude ahan oɗo de ɗo woni ɗo hande koye fitina tigui o woni, omo jogui hen droit walla o ala hen droit, ɗum ko après ƴeweten, wona ɗo naati fitina ɗo ƴeweten ko kanko mo jogui droit wonde jogade fitina walla o ala. ala ɗaccuma wona e fitina makko haw gasa an mbiya cuk deƴƴa tasmude halis deƴƴa mbasa hay haalde konngol ɗaccidamo hen o yaltina ko wone ɓerde makko ha laaɓa. on saaha so tawi ɗum ɓennoyi ha ɓennoyi, on saaha so tawi on joddima son kaltidi on pamodirata. La même chose pour gorko one, il faut jaaɓa muñande debbo gonɗo e yeeso ma o, so naati fitina ɗaccumo duka, woto wi min debbo dukata e dow am, min debbo on fayi, ala o fayi kay par ce que mo nayi galle ma, ɗum kay hankkadi natti haalede. donc ɗaccumo haala, ɗaccumo yippo ko wone ɓerde makko ko. goto moon foof so tawi wawi heɗade goɗɗo on tan gurdam moɗon famodirata, saabu ɗum jeeya koye toɓɓe ɗe ganduɗa hoorema ɓurɗe mo himma ko renata dewgal, ko renata korsa, ko renata jurum, ko la budda jaɓen heɗade ko wiyete al insat, mi heɗoma keɗoɗa kam. so tawi ne haala hayso haalata ko bolle puyɗe, hayso ñaayi ko haalata heɗomo, dokkanamo temps no doole ma ponno, mbatta haqqille eko haalata ko, kettoɗamo hawo haala haw gasa. ay ñaay komo haalata ko mawo yaltinane hen tooɓe tawa ko kersowo, won hunde ko wawa haalandema direct, mawo adda à gauche et à droite, o addanma jewte to kaari en mbaɗini, kaari en jeehi to, ha wona e jallandema to, kono noon sa hettima ma fam ma andu won ichara mo yiiɗi haalande, wonko yiiɗi werladema, konngol wonko yiiɗi yaltinandema, wonko yiiɗi yaltinde e hoore makko ha yettoma, kono mo ronki dañde damal holno haliranma. donc il faut que o waɗa à gauche à droite, omo tourna to omo tourna ga, omo yaha to omo yaha ga, kono tawi ka joom haqqille an gorko, a hettima oɗo kaalowo o haali haw gasi, ma waw famde hen kanko ko ɗum o yinno wiide ndeysan ko kirsuɗo ɗum waɗimo omo taaro to omo taaro ga hawo daña ko ɗum. ɗum ɗo noon ko ɗum woni ko wiyete hettade neɗɗo ko. la même chose woni gorko woni debbo kadi la même chose, joom galle ma hen saahaji wonko yiɗata haalandema, wonko yiɗata wajadema, wonno mbaɗa welani ɗum, ene yiiɗi haalde, ene yiiɗi yettindema, kono ene jogui gacce par ce que ene hersi huccidema direct haalanma. donc il faut que kankone o waɗa à gauche à droite e haalaji makko, hetto haalaji ɗi no moƴƴi, hetto goppa kala ko woni e juuɗe ma kettoɗa, ko nden kanko gorko o ni o ɓeydoto horsindema, par ce que no wayi foof an a ƴetti a waɗi e makko ihtimam, aɗa heeɗi ko haalata ko, hayso no haalata ko ñaay ko heɗo, hay saɗa anduno woto wi aɗa andi, saabu ne waɗe rewɓe gorko doorata konngol tan wiya mboɗo andi on, i ɗum min ɓuurma andude ɗum, gorko yiiɗa ɗum, hay goto yiiɗa ɗum noon bandam en. wona mawnikkirade wona haydara, kono rokkumo tan kankone responsabilité, rokkumo qima, saabu kankone omo jogui haqqe hebde e maɗa qima, saabu o suɓimama e hakkude aɗa foof o addima o fewni galle ha fewi o waɗima hen omona honnuma hen. donc rokkumo qima, woto famɗinmo, hay sinno yimɓe foof ene pamɗinimo, hay sinno yimɓe foof ene jalkitamo, an yo mawne dow maɗa, ko ɗon foti wonde, ɗum ko la budda ko obligatoire. donc heɗomo, saɗa hettimo aɗa haala hay sinno ko aɗa andi, hayso wima i an kay aɗa andi ɗum mbiya min mataw mi yejjiti, ɗaccamo o haala o welto o yaltina hoore makko, o ttina kankone o ttina ko wiyete gorago ko, min de komi gorko somi haali joom suudu amen heeɗome, ko ɗum tigui woni gurdam noon weldata, ko noon haqqille hakkude mumen kadi pamodiral ɓeydoto wonde ɗon, e korsa kadi wona ɗon, jurum wona ɗon, saabu goto hen foof wawi andude goɗɗo on, goto foof wawi hettade goɗɗo on, goto foof wawi muñande goɗɗo on. garten joni ɓenni bandam en ko fate hakkude debbo e gorko, daiman ene moƴƴi goto hen foof tawa ene jogui liberté muɗum, surtout kadi gorko, surtout tan gorko, ala gorko tan no foti joggade liberté, ala, hay debbo ene foti joggade ko wiyete ɗum ɗo ko gueɗe maɗa tan, ko an tan jeeyi ɗum spécial, taw wona hunde foof aɗa andi ne waɗe rewɓe daiman ene kewi fitade wecce, min joom gallam kala ko waɗi mboɗo andi, min joom gallam mi ɗaccatamo jamais omo yaaha omo waɗami kada walla kada, wona gueɗe ɗum ko konguɗi tan ɗi naneten daiman yimɓe ne mbiya, e ɗum noon woto kala debbo biyowo noon woto sikku mataw omo mawna e nder ɓe o wiyata ɓe, ala, o mawnata, au contraire, hay sinno ko ɓen poɓɓanimo kella walla beltanimamo, so jeehi ma won ko kaali caggal makko. ɗum kadi jeeya koye muñal kadi il faut kadi hunde foof yo won ko ɗaccanɗamo,
yo wonko ɗaccanɗamo ɗum ɗo ko kanko tan jeeyi par exemple hande koye zamanu gonɗen koye zamanu téléphone ngaji koye zamanu whatsapp uji koye zamanu haalaji tan ɗi gandanɗa hoorema ko communication kulɓiniɗi tan ɗi gandanɗa hoorema whatsapp ko wonko moƴƴini ha heewi kono noon kadi en mbawa salade wonko bonni kadi ha heewi et surtout e ɗin ɗon banggue saabu so tawi hawre neɗɗo ko kirowo tan so rentaki tampata ewa ma bolle puyɗe bonnan ɗum tawa noon fotano yettade ɗon holko waɗi ɗum noon par ce que ko confiance o ronki wonde ɗon ko wiyete confiance ko firtani min la budda mi jogo e makko confiance kanko o jogoyam confiance il faut que mi andanamo il faut que o andanami il faut que goto e mabɓe foof so tawi an a waddinani joom galle ma ko hunde moƴƴere goto e moɗon foof téléphone muɗum ala code walla hay so ɗon jogui code uji pour guila sukaɓeɓe natnani hen vidéo ji walla goɗɗum goto mum fotani andi code goɗɗo on tawa sa aɗa wawi joƴƴinde téléphone ma ɓerde ma ne deeƴi par ce que aɗa andi photoɓe téléphone nde mabɓe aɗa andi photoɓe jokkodirde ma kono noon wonde aduna o ene hulɓini no fewi ɓerɗe ɗe wona yimɓe foof jogui ɓerɗe moƴƴe daiman il faut neɗɗo ne haqqille mum yaada e aduna he bima ana holko jinmi wiide ɗon joom galle ma ne wawi joƴƴinde téléphone muɗum sara maɗa téléphone sona tawa ko goto e whatsapp uji ɗi hen saahaji aɗa yiiɗa yebde heɗade haala neɗɗo tan joƴƴa tawa tinani koko téléphone yeehi ƴeewa tawa ko debbo téléphone masalan ewa tawa kañum ni koko waɗi erreur par exemple walla hayso waɗani erreur ni taw kono yiiɗi ceerno Samba Dieng yewti yewtere wonde fayida ceerno Oumar li haala mum hande ne waɗi fayida no fewi ceerno Hamsa Gassama mboɗo yiiɗi noddude ɗum mi namdo ɗum yewtere nde yewtatno nane nde ɗum ala ko bonnata hen haydara kono noon so tawi an kiram woni haqqille ma tan sa rentaki ma won noon jiruɗa ɗum bonnanma ha heewa taw noon ala ɗo daari donc ƴeewen yarude e zaman gonaɗo o saabu ko adino hade téléphone ngaji ɗi godde ɗum wodatano impossible wawata yi ɗum noon kono tawde koye zaman téléphone ngaji labudda enenne kaalen ko fate téléphone ngaji ɗi saabu téléphone ngaji ɗi eɗi mbaɗi hutura mo gandanɗa hoorema danger mawɗo nani hen koma neɗɗo wona joom haqqille no fewi o teeya o wawa famde o wawa andude ɗum ɗo yana de koye téléphone ngaji tan ɗum ene ara ene yetto neɗɗo foof an gorko o mbawa jogade ngal ɗon muñal debbo o la même chose o wawa jogade ngal muñal jaɓen wadde feere wone gueɗe belsinoɗen ɗum mbasen wiide hunde foof koma laaɓa wiiye ceer ay ngol ɗon konngol ko min o wawa wadde hunde sona mi anda koma wiye ceer tan ɗo hande ko laaɓat tan hami anda tan hande ko woni hakkude makko e kaaro hande wiyat ceer tan sa rentaki rewde wiide ceer so ɓooyi de sa rentaki waddata ko aroye goɗɗum donc caloɗen ɗum enen rewɓe caloɗen wadde ɗen ɗon gueɗe hen sahaji nofloɗen hen sahaji jaɓen uddude noppi meɗen ndi mbasen wiide hunde foof koma wiye ceer ma laaɓa so ɗum ala hen sahaji wonko aɗa wiyama laaɓa so rentaki addoyta ko goɗɗum tawa noon ɗum ene wawno wasde yettade ɗon goɗɗum aroya hen woni to debbo o woni to gorko o ɗum noon batten hen haqqillaji no fewi ɗum ɗo ko toɓɓere tan nde jiɗoɗen haalde ko fate oɗo ɗiɗo téléphone ngaji gonaɗi hande subhanallah kadi kala mo gandanɗa hoorema joɗotoɗo ne haalta gurdam muɗum omo wawi dañde danger ji ɗiɗi e gurdam makko par exemple so kala kewɗo haaltude hayso noon koto moƴƴere haysono ko wonko woni hakkude e joom galle ma beelenma won gonɗo ɗon wonko joom galle ma waɗantuma wonko woni hakkude moon wonno aɗa haala ɗum saaha e yimɓeɓe eɓe mbawi jogade ma kiram ɓe jiiɗa bonnandema subhanallah par ce que ɓerɗe potani ene jogui rafiji ɓerɗe gonɗe aduna yo Allah dandu en hen danda hen julɓe foof ya rabbal alamina kono ɗum hatta kadi labudda haale saabu ene waɗa hen saahaji kala ko jiiɗa ene haale firtata ko wonɗo ɗum woni ha heewi donc salo jottade aɗa haalta gurdam maɗa nde waɗi ni gando goto ko ɓoyani ko mboɗo nanamo omo haala e leyɗele arabe ɓe ko ceerno arabe badiotoɗo omo haala o wiya batte haqqillaji moɗon eko kalton ko saabu ne wawi adde noon hay kunuɗe ewa joɗade hikka min mbaɗoy to vacance ɗum o haalata ko koreji mabɓe wonde ko joom jawɗele en hikka min mbaɗoy to vacance amen ko Los Angeles hikka ko ni min mbaɗata an kadi jooɗo ene haalta o wi ɗum ko ene addana neɗɗo kunuɗe tawa tinani annene la même chose joɗade gueɗe kewɗe aɗa haalta e gurdameje ma hay sinno koto moƴƴi to positif o wona hunde yiɗande no fewi ene wawi addude ko mbiɗen ko kiram ene wawi addude kadi goɗɗo kadi wiya donc mami waɗa feere min nemata ɓoɗo gorko ne resami waɗa ɓeydo ɓaradema e gueɗe mbaɗe noon ɗum foof ko exemple uji tan eɗen dokka ene wawi kadi subhanallah addande joomum kadi yitere taw ko kañum waɗani hoore muɗum donc ko ɓuuri hewde e gurdam neɗɗo yo won suturaji surtout hakkude debbo e gorko ko ɓuuri hen hewde ko suturu woni hunde foof neɗɗo fotani yaltinde hoore muɗum fotani haalde gueɗe muɗum saabu kala kalowo won no haaldata so ɓooyi so wonko muusi ɗum ne kadi ma yaltin haala walla won hen jetto e haalaji hakkude men ha kala hakkude men e worɓe mumen no gonirta ɗum moƴƴani dagaki yoɗani e wona hunde fande wonde donc ɗum nene ko nden ɗon toɓɓere eɗen jinno addude hen no fewi dippen hen so ɗum ɓenni kadi eɗen jiiɗi kadi yewtude ko fati e mathalan dewal men Allah ko ɗum woni asas ko ɗum woni fondement gurdam ko ɗum woni ko neɗɗo foti daranade so tawi aɗa wawi
jinnaɓe ma janguinoma continue hen ganda juuluma woni hunde foof maɗa dewal ma Allah ko ɗum kadi woni ko wallatma hakkude ma e joom galle ma so tawi wonko musma dogan faye Allah subhanahu wa ta'ala ñagoɗamo e juuluji ma juulu noon wawa moƴƴude tawde a janggani labudda jangga won jewtuɗo hande e yewtere wonde fayida ko fati ɗum elle ko oustage Ibrahima Ly artirani en audio ɗi ko fati e juulu labudda neɗɗo toppito juulu muɗum saabu ko juulu woni hakkude ma e Allah subhanahu wa ta'ala so wodi ko musma faye qur'anil karim qur'ana hunde foof nane qur'ana ala fof ko ala e qur'ana qur'ana ko maayo a ƴettat hen tan ko cohluɗa aɗa yiiɗi ɓuftade hen guitta ko ɓuftotoɗa aɗa yiiɗi defde hen guitta ko defruɗa aɗa yiiɗi yarde hen guitta ko jarɗa aɗa yiiɗi wuppude hen comci ma guitta hen ko guppirɗa comci ma aɗa yiiɗi lawƴirde hen kaake galle ma guitta hen ko cohluɗa foof nana e maayo donc ma qur'anil karim ko maayo a arat tan jeeɗa hen ko cohluɗa kala ko jeeɗa hen koko nafatma hewde nde e famɗude nde no wawi sifirade foof ko nafoore suura goto mo mbawɗa ɗigguinɗa mbawɗa o so on ɗon suura sa hutorima e dewe ma Allah e dowuji ma hakkude ma e Allah Allah jabante donc doganen qur'anil karim jangguen ɗum mbawen ɗum ɗigguinen ɗum keɗoɗen mbawen juulu meɗen holko no juldete ɗum ko force neɗɗo foti no wawde ɗum ko force julɗo foof ene foti wawde ɗum ene foti andude farillaji saabu saɗa juula ana anda farillaji ma a anda ko woni farilla anda ko woni hen sunna anda ko yiiɗa hen anda ko aña hen anda ko aɗa juula tan ɗum woto sikku juuluma yeehi jahani hayɗa donc ɗum ɗon ko hunde muhimmu no fewi surtout kadi summa surtout kadi enen rewɓeɓe toppitoɗen dewal men Allah hakkude men e Allah saabu enen debbo ne woni fragile debbo ndeysani ene woni fragile donc tawde ka lefɗo labudda doga paya eko gandanɗa hoorema ene ɓamtuma ene fanuma dow ko ɗum woni Allah subhanahu wa ta'ala ɗum woni dewal ma Allah ɗum woni juulu maɗa yo juuluma moƴƴu yo juuluma moƴƴu bandam suura terɗe ma ɗe saabu tergal ko muhimmu no fewi e neɗɗo debbo Allah ne yinma ɗum wonma wiide ya suuro won hen noon jirata ɗum ko goɗɗum heddade sa heddima hoore mere sa waɗi no wiyeteno maquillage uji ma a faye aduna woto sikku ɗum ene wawi yonudema ha ɓuura so tawi a murnima a wayi no poɗɗa wade ɗum ittantama yodde ɗum itta au contraire ko nden joɗata ko nden teddata ko nden pewata so tawi aɗa yiiɗi wadde tabarruj waɗan ɗum joom galle ma e nder suudu maɗa e nder galle maɗa ko on tigui hande hen ko on hande yiide hunde ko on hande e yiide ko wone maɗa ko jondam gono jaam e maɗam ko on tigui foti hebde ɗum ko on tigui foti weltade yiiya ɗum comme ça so yalti boowal ko yiyata ko foof wayata ɗum kono bolle puyɗe ni kono noon malheureusement ko ɓuuri kadi hewde ndeysan wona rewɓe foof kono ko ɓuuri hen hewde e rewɓe kañumen ñantugal mumen yiyete tan ko boowal yiyetake e galle ko so are yaltude ko nden o waɗata maquillage ko nden o ñantoto ko nden o ɓornoto comci joɗi ko nden o uroto te gandanɗa hoorema debbo fotani wadde cuurayoji urɗi fotani wadde latteji jahane wirto yimɓe subhanallah ko bakkar ɓolo dañata hen eɗen gandi hadisaji ɗino mbayi hewde haali ɗum ko fati e ɗen gueɗe donc ganden ɗum kam yoɗani a firtani saɗa yalta ya bonito ala ɓorno comci ma labɗi aɗa feewa hoorema jiɗɗo foof respecte ma jiɗɗo foof weltoroma kono noon wona wiide gaare mboɗoni no mbatten ni ɗum ko enen mbaɗa noon ndeysan malheureusement enen rewɓe ko noon mbatten tawa galle ma so tawi neɗɗo ari hen so rentaki so tawi ene duula so tawi andama ne heewi wiide ko so tawi joom galle o ari mbiyamo kajaw par ce que nanguirma an mataw ka liggotoɗo galle ka binda kono malheureusement taw ko an tigui woni joom galle donc ko ɗon tigui neɗɗo foti ñantanade joom galle mum yonnono hoore muɗum fewa e hoore muɗum reena hoore mum suura ɓandu muɗum so ene yalta saabu ko ardi foof ni hay guite ɗe moƴƴani hande subhanallah sukaɓe meɗen no mbaɗata ni jiiya tan an jafuɗon kam becce ma foof ne gone boowal becce ma foof ne gone boowal dande ma ene wone boowal ƴeew hande docteur eɓe ɓe kaali ɓe mbi debbo foof ene jogui hunde nanɗo henna e goddol makko hendu ndu so naati e goddol he ene addanamo rafiji ɗi ganduɗa hoorema ɓuuri capanɗe jeeɗiɗi façon rafi haalande ladde subhanallah ƴeewe ɗum no wawi hulɓinade te enen mbiɗen ko yen cuur daɗe meɗen yen cuur noppi meɗen ko ɗon mbiyeɗa kono noon enen hannde subhanallah jiiya neɗɗo foof becce maɗa foof ene gone boowal dande kay haalaka noppi kay haalaka ɗum ɗo hol fayida muɗum ɗum ɗo joni wonɓe bolɓe so mbima aɗa yooɗi walla beltanimama ɗum holko nafanma tawde Allah tagɗomo timɗo e maɗo o weltanakima donc il faut mbaɗɗen ɗon attention toppitoɗen koye men cuuren koye men ganden ko ɗum woni nafoore meɗen garten so ɗum ɓenni audio men tataɓa o ko témoignage kalaten ɗo ko debbo goto noddi en o yewtani en gurdam makko kadi en ñaguimamo mbiɗen mo mbata eɗen mbawi e permission makko haalde ɗum o wi ahan saabu kanko ɗum ene welamo tawde inde makko haalaka kay ene welamo kala debbo faama ɗum nana ɗum ko témoignage pour wawa kañumne rentorade gurdam muɗum o haalanta oɗo debbo ko debbo kewɗo fayida no fewi machallah sa yimo tan a yiɗanmo a horsinatmo
jontaɗo laaɓɗo machallah sa ari nokku makko tabarakallah machallah gila dow ha less to wañ makko to eto douche makko to eɗo salon makko ɗo e suudu makko ɗo ko jiiɗa hen foof mbimam ko nickel tabarakallah machallah omo haala noon gurdam makko ne hulɓini ndeysani ene kadi ko gonga sen ƴeewi ɗum subhanallah omo haala o wi nde o resnire joom galle makko duuɓi mabɓe gadane o wi ko gilli mawɗi woni hakkude mabɓe ɓe jindiri ha ɗon wawi hadde o wi hay sono joom galle makko mostanomo andi holko yiɗi wiide hen saahaji ene moosa taw ko cekɗo kono mo faami mosago segde e mosago gonga taw ko mosago kankone la même chose hakkude mabɓe ne waɗi fayida omo haalnam noon o wi nde ɓe desniri adan caɗele ɗe o dañi o wi ko ardi foof joom galle makko ɗo ko neɗɗo mo ganduɗa hoorema ndeysan ko wiyete mañak ko jiɗɗo laaɓal tan ha ɓurti hay sinno ko wirte lawol tan kakte subhanallah tan ɓernde mum ƴeefat omo andiri ɗum on guila hadde ɓe desdirde hay nde ɓe desdirde kadi ɓeydi o ɓeydi andude ɗum o wi joni noon nde ɓe desdiri nde o wi so tawi ɓe lelima tan e leeso mabɓe o wi so tawi tan jaafoɗon kam e konngol kono koye yewtere gonɗen tan ha ɓeydoɗen famde haala ka sabu en mbawa ɗo ala fof no mbawɗen wadde ha ndiwen il faut tan ko ndewen hen o wi so tawi joom galle makko huufimo tan o wi ittatamo samay tan ko ɓernde mum ƴeefa o wi tan wona e ɗojjude ne ɗojja ne ɗojja tan so ummima tan faye toilette o ronki famde fof ɗum kanko o ƴeewa hoore makko o ƴeewa leeso makko o wiya mataw wonko woni o ronka fof famde holko woni hankkandi watti ndeysan gorko o hankkandi heɓata ko banggue muɗum tan leelo ni hay sinno ko subhanallah ko ɗon tan mbawmi hadde o ronki noon andude exactement hol probléme mo joom galle makko o jogui o ronki famde ɗum o namdo ɗum wiyama non haydara min kay mi anda hay min mi anda pourquoi ɓe goniri noon ha waɗino komi lewru ni omo haala de o wi o yeehi o moori nde o moorino machallah ala astahfirullah hadema ko morade o sañci d' abord o fewtino cukalel makko tan o waɗi hen shampon ngaji o wuppi ɗum ha laaɓi ha wiccat o wi gorko o dañani on ɗon probléme ɗum hawimo noon bon caggal mum o moori ɗum foof gorko o ala ɗin ɗon probléme aji ha waɗi kadi zamanu oɗon gandi neɗɗo daiman ina yiiɗa change ude o watti kadi façon goɗɗo o wi gorko kadi dañci ɗum hol on façon gonnoɗo ko mbiyeten mi anda no mbiyaton ɗum ni meccu no wiyeteno cukuli mordeteɗe e jubbi ɗi jaafoɗon kam mi andano mi yejjiti inde nde de nanɗo ara e haqqillam tan kono mbaɗa andi ma on paamoy ɗum inchallah almuhim walla min mi siftoroya ɗum ndekete ko ɗum ko waɗata e hoore makko ko hoore nde no yuppirta hen ndiyam ni ufat hoore nde ufat ɗum woni so gorko o subhanallah so takkimama sara makko tan hinere mum yane hoore makko tan ɗum woni ko looƴotono ene tuuta ko o wi nde o andoyta ɗum tawi o tampi tawi gurdam mabɓe ɗessi bonde tawi hankkandi gorko watti wonde banggue muɗum kanko noon wonti banggue makko o ronka foof andude kanko to mijoto to wona toon to kalkiltoto wona toon gorko on ene joguima gacce huccidde makko haalno wiyamo sukruma ndude sehilam ene hulɓini no fewi ronki haalandemo ɗum kono haade makko famde tawi o tampoyi tawi woni lebbi juɗɗi nde o fuɗɗata andude ɗum tawi hankkandi gurdam mabɓe ɗessi bonde saabu hankkadi hay kanko o watti sikkitade joom galle makko hankkandi gueɗe ɗe ɓeydima bonde o ronki famde hol probléme makko ay ɗum ɗon noon ko hunde muhimmo no fewi ay hoore neɗɗo ko muhimmo saabu sa ƴeewi so tawi an e joom galle ma oɗon leele leeso daiman no wiyeteno hinere makko ne wawi fawade e dow hoore ma subhanallah e sara hoore maɗa donc yo taw hoore nde ene laaɓi yo taw hoore nde ne jogui odeur pewɗo odeur moƴƴo so ɗum ala hewɓe ene perdre noon gueɗe mumen tawa ko kañumen bonnani koye mumen donc sukuru neɗɗo ko muhimmo no fewi ɗiɗo ko ñoteten e koye men ko en jeeya ɗum wona saabu neɗɗo poɗata koko moƴƴi ɓadinta hoorema koko yooɗi ñambata koko feewi kono yooɗani fewani so tawi won goɗɗo ne waɗi ne fewi ɗum yo yaadu hen kono enen kam ganden ɗum ɗo ene lorna en no fewi sañcude hoorema ha laaɓa guppira ɗum sabunde urde mora ɗum jubbi baɗɗi fayida tawa aɗa toppiti sukuru ma wona aɗa ɗacca tan ha ene jogo odeur aji ɗin ɗon odeur aji ene lorna ɗum waɗi minenne oɗo message mbiɗa yiɗi tan haalde ɗum kala keɗiɗo baɗowo ɗum yo rento yo andu ene lorna ene lepta joom galle muɗum ene bonna ko heewi no fewi toppitoɗen koyemen toppitoɗen laaɓal saabu neɗɗo ko kañum woni laaɓal woni diine ma fewata sona laaɓal saabu saɗa jangga lahdari to ceerno ramata dia aɗa to haalandema koko foti koye holko woni laaɓal ɗum noon tinnoɗen e laaɓal toppitoɗen laaɓal men guila koye meɗen ha heeɓi teppere meɗen kala kone neɗɗo añma o ɓuuri o hutoma dañgu noon ɗum ala ko neɗɗo wawi hen kono noon tawa hay sinno ko janggo yallah surwoɗitina jiɗɗen ko kala resdirɓe yo gondu woto ceer ha ilal abad kono koye aduna woni taw hay sinno ko on ceeri
o yiyata o haalata e ma ko yawni o jogata koye ɓernde ma ko yawni ala o añima noon gañgu woni koye aduna walla hoddira waɗi yon ceer kono noon tawa kam o ƴewatama hawo hutoma e hutade neɗɗo ne hamni no fewi neɗɗo ne wawi anjama kono tawa hutakima neɗɗo ne wawi hutadema tawa ene yinma saabu neɗɗo ne jibina ɓiyum neɗɗo ala fof gañowo ɓiyum kono ene wawi hutade ɓiyum e tasarrufatuji ɓiɗɗo ɗi waɗata e gueɗe ɗe gandanɗa hoorema pewani kono nonne kadi joom suudu maɗa hen saahaji aɗa hutomo kono noon tawa aɗa yiɗimo ni aɗa yiɗimo kono aɗa hutimo a añanimo kono aɗa hutimo la même chose pour gorko one woto cikke tan ko debbo foti yonnade ala hay gorko one kadi ne foti yonnade hay gorko one foti toppitade hoore mum ne foti toppitade laaɓal muɗum no debbo o wirete yo toppito hoore muɗum ni yo laaɓ ni an gorko one debbo one ne joguema haqqe ya laaɓ guila e nder ma ha e bowal ma ha e foof ma aha ko noon kay noon foti waade ɗum noon tinnoɗen e laaɓal saabu laawol woni hunde foof laaɓal woni mo himmu no fewi guila e cukalel meɗen ha heeɓi foof meɗen machallah ko suuɗi hen eko feeñi hen foof yo won ko laaɓi wona ko feewi wona ko uuri wona ko moƴƴi ko ɗum tigui ɓeydata wadde korsa ɗum ɓeydata jogade jurum kono noon debbo kadi ndeysan surtout wonde ko ɓesnowo ko gandanɗa hoorema kosam muɗum eko gueɗe muɗum foof ko ma ɓeydo toppitade hoore mum no fewi kono an gorko labudda kadi ballamo ballodiron taw goto moɗo foof jaɓa wallude goɗɗo on an gorko o kadi jurmoɗamo e saaha mo foti wallede ko wayno so woni reedu ɗon debbo ne yurmini ɗon ene foti muñanede labudda ene foti muñanede ɗon ɗo woni ɓesɗo omo jibini labudda o walle labudda o muñane donc ballodiren mata gueɗe ɗe foof ene peewa hakkude debbo e gorko machallah ñaguiɗen koko moƴƴinta ɗum ko ñaguiɗen koko jurnata ɗum ko koko welnata ɗum ko yo jewte gon hakkude mumen yo kaldat so yimɓe ne kalda tan daiman communication ene woni hakkude mumen labudda daiman ɓe jitodirta e koye mabɓe kene wonata ɗon haydara wonata hakkude mabɓe kono so tawi jewtugal ala hakkude mumen en kaldata oɗo woni ko banggue o nana nder salon so gorko woni salon debbo faye nder suudu so debbo woni nder salon gorko faye nder suudu so debbo woni nder cuisine gorko faye nder salon ɗum wona hunde fotani wonde foti wonde ko yo wat yewtere saaha taw ko yewtere meɗen tan enen eɗen jewtida jooɗoɗen kaltiden gurdam meɗen no sifori dépense galle meɗen holno foti waade hol caɗele ɗe joguiɗen gurdam tiiɗi joni hande ɗum o koko ɓeydi holno minnen ko ɗum keɓanmi badden maslaha tawa eɗen jewtida eɗen kalda taw ɗum ko enen tan ɗiɗo taw wona ha yimɓe kono ene waɗe yimɓe debbo e gorko jewtid tan ko so yimɓe gaare galle mumen so jeehi tan goto foof fati banggue mumen subhanallah hen saji naata galle mbiya assalamu aleykum gorko wima wa aleykum salam nana nder salon debbo wima wa aleykum salam nana nder suudu ko nden ɓe garata kamɓe foof ɓe jooɗo sa yeehi tan goto foof fata e banggue muɗum ɗum wona gurdam yo Allah rokku en gurdam belɗam moƴƴam ɓerɗe kuccodira jikkuji pamodira gurden belɗam sukaɓe men kadi belto saabu ɗum ɗo kadi sukaɓe ne jogui e meɗen haqqe sukaɓe ɓene kadi ndeysan wonno jiirata yumma e baba ne mbayi ene muusa e mumen no fewi hayso mbawa haalde gandi ene muusa e mumen kono so jii yumma e baba ne beltodiri ene jewtida ene kalda tan hakkude mumen ɓeydoto ko welde kañumen e koye mumen gurdam mumen kadi ɓeydoto ko welde kañumen e koye mumen kono so tawi woni karaje gonɗo ɗon goto foof ene suuɗa banggue so rentaki hay soɓe gurdoyi saabu dewgal ko jiiɗa ko woni koye juuɗe Allah ɓe mbima beelemma watta dewgal metteren kadi ittata dewgal donc yimɓe ne ceera taw ene jindiri yimɓene kadi ene gañodira ni tawa hakkude mumen goto foof yiiɗa hay yiide goɗɗo on kono dewgal ngal nan ɗon ala koɓe mbawi hen saabu Allah hoddiri ko yooɓe gondu ɗum noon yo Allah rokku en wondude no jiɗirɗen taw koye beelemma e pamodiral e korsa e jurum hakkude meɗen ya allahu ya rahman ya rahim haala ka noon heewi oɗon jarlo oɗon jaafo on calminama on juurama on jettama kala noon ko haala hen fewani natani e noppi moɗon ɗum noon en ñaguima yafuya kala kadi ko kalɗen hen ken potani haalde en ñaguima yafude Allah kono anniya o wonno ko yo few yo moƴƴu kono ha joni kadi eɗen ketti bisimilla bandiraɓe meɗen e toɓɓere men hannde e yewtere men hannde andu diine ma ko fate rewɓe on beltanama on juurama on jettama yo jaam e kisal wona men enen kala julɓe yo Allah waddu jikkuji yo Allah wat pamodiral yo Allah ɓeydu balɗe e barke ɓeyda sutura e surare humta hajuji ɗi foof waɗa janje ya allahu ya rahman ya rahim wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin